Kutu heka be do ma be arina andi kambe be yetu godo no nyamara be arino no be hombe na be tanti be leito e titulerde ngarajo ina be do ma fete re jon be ara do be konka ba sokko ta ko do ai no go mi ala magonga mindo yo fanku nyama tina yo konko na wonka na no so do apa wona ya wona na jori den derta Baba ngasoka ki boy. Mengala do der. Assalamu alaikum do. Men salaki kono ko ni fewdori. Kono no weli kono ko eppa wayri do kono hande kadi ari. Na laga. Men do hande wureje den foppo no heeni. Naro le do wa uppude hande parce que mi do hega do ge wofordu fattu. Subhanallah. Hila uditini jidiri ma won waban fure nan ja sokkay jeji hewata si rotta makaledi on bira makam mungun alan nan angene ayeta kama Abi tunjoni la andi caaje hari ko tati ni anda de ki caaje wala habbe mi on la habbe mi on hey caaje ko ndu wadi la sodi yobi habbe alla yo na ya wulu mi on la woni caaje ko tati caaje hondu mo mi explica ni ay nde do ko nde be nata tembe seteware tembe se honno tembe seteware nde do ko maju la wirnange wona joy maju la furnange kadi ko ndu jokkuda do Ndiangala. Ay non dedo. Kunde wiete maju la wirnange nge. Ay dedo. Cosa ya tena kuda o nyani o dikiri gigeri ma ko mo perde sokkai ngi hewata no ko mi ala ma nakkatina hon kono mo hota tan uri mayde jido hubbinaade min do mi nyama do jogo mene men yi ko ma ka be do my fete be ala mi nyama fo nin koy purunta kasa way wuppa sekkoye nin koy aba jaari no nyende dilani dare kupu non